ɗum holko addi ɗum ñaagude nden kadi e ñaagude joni kadi wona gotum ɗon kadi ene waɗi différence ngawlagu nden kadi on saaha ha joni en heddi mi wiyani heddaki saabu heddinoɓe cosaan ɓe hannde enen kedde cosaan ene heewi kadi neɗɗo won gawlo taw anda ko woni rolo gawlo Allah waɗma tan ka gawlo kono anda rolo mbo Allah tottuma o saabu hakkude gawlo e dimo o wona dokkal tan foti wonde hakkude mum dimo ma no ronko en foti yaade noti yaade passe mum an gawlo guitta e poste ma dokka dimo ma o mbiya ɗum da jehen walla tawa ɗum e renndo ganda ala ganda ɓiɓɓe bammen nen ɗon sa nangi ɗum ala ñokona ɗum kalis less antane mum sa wulli ɗum juurma minen ɗum ɗon fof amin mbaddu ɗum e rimɓe Allah fof amin mbaddu ɗum e certain min mbita fof kono amin mbaddu ɗum e rimɓe amin dimuma en yah aɗa andi poste mum tekkani guitta saɗa jogui guitta ani mum kon gotum guitta saabu teddugal dimuma o woni teddugal ma saabu hay gawlo goto de gawlo ganduɗo hoore mum yiɗa yarude dimo o woni jaasa hay gawlo goto te mbeɗa sikki wona min tan hay gawlo goto yiɗa yarude dimo jaas donc ɗum waɗi noon nde tawno ko teddugal dimo ma woni faaro ma an gawlo o sa andi rôle ma a yiɗa yaadude neɗɗo o jasne e nder renndo mbeɗa sikki hay gawlo goto yiɗa ɗum gawlo ganduɗo hoore mum yiɗa ɗum noon itta ɗum goni aɗa yaade dimo ma aɗa andi dimo ma wonɗo tolni wodo ko mbadduɗa e dimo ma an tan e Allah sana an haalti walla kañum haalti an tan e Allah guitta kalis mballita ɗum walla guitta kalis ni dokka ɗum sen jeehi juurani hay ɗum amin mbadde rimɓe ɓe jaada e dimo ma jottoɗa an itti kalis totti dimo ma o juurma ko jooɗinoɓe ɗon fof juurma sikka ko dimo o juurma saabu dimo on soko juurima joni ɓiɓɓe bammen juuru delɓe men juuru ɓiɓɓe yummen juuru jooɗinoɓe ɗon fof fasiraɓe men fof juuru taw ko an itti kalis o dokkuɗa dimo ma aɗa andi ɗe jatonde dimo ma o ala hay mbuɗ ɗum ɗon fof ko suturu e hanki e heddade hanki duttuɗen e hanki wondiraɓe joni noon on nani Amadou Gawlo wi yo dutto e hanki wonon hanki woni heewi masala ha kadi ko nden kadi awluɓe nden coynete mbasa hulede mbasa wiide o heegi yo miɗa hawrude kaari oɗo gawlo ko ni wayi oko cuntuɗo oko caggalam rewata eyyi ɗum ɗon on saaha ɗum wodani kala mo gawlo arno yangue mum walla almudo ngay arno yangue mum walla jegere kel walla coolo e on saaha wona jawdi ɓe cuhno tan ko teddugal e yiyeede e wiyeede bisimilla moɗon kamɓe gonno kewnoɓe kamɓe gonno fewnoɓe kamɓe gonno humbinoɓe nokku o e gawlago ɗum ɗon haade men rokkide ceerno Amadou Sy haade ceerno Aliou Ba nan ɗo kañum ko kamil kabɓaɗo e banggue gande kadi ko bittuɗo bittiyanke e nokkuji foof kadi o wayrodiramo ni salmodire komin gari ɗo joni min calmodirani o salmina kankone kadi hay sannomo jogui hujjaji e haajuɗi yiiɗi wadde eɗen ñaaguimo wooda ko werli e affaire gawlago o yuɓɓinan enne kadi no foti darorade no foti hannirde o timminanan ko ceerno Amadou Sy haali ko yiyade ko noon walla yiyandema ko kankone ne ɓuuri ɗon ene seeɓi ɗon walla kadi ko ɓeyditori ko Amadou Sy haali ko ceerno Aliou Ba eyyi min calmini min juurimama bisimilla e Cocorico international ene gasa ceerno Aliou micro mum koko uddi walla tawa ndeysan ko keɗiɗo omo jogui course makko omo wirda ɗum noon haade men rokkude ceerno Mamadou Samba Tall walla Mamadou Moustapha Sy ɗum noon mbiyen yo wood ko fawni en kam ko adi nde o arata walla nde Amadou Sy jokkata e nde ɗo toɓɓere wande fayida bisimilla ma Alaji Mamadou Moustapha yo wood ko panɗa yimɓe Sadio Bantali jawdi jogiindi yiyaaɓe jogiinde malikaji hay gooto gontaa yehi haa juuti jinne gooto
jaarede makko ni e foti ɗiɗinaade kanko jinnowi jaare dow min de o wi Sadio Banta mbiyata ɗo mali ɗo wiidemo kono Alaji Mamadou Moustapha Sy emin mbima a jarama e hoddu welnude panɗa yimɓe ndi ɗum noon Alaji Mamadou Moustapha emin mbima a jarama e hoddu welnude panɗa ɗo yimɓe ndu haadi kaw walla baɗam ceerno Aliou Ba ko jagguɗo namdoɗen musidɗo meɗen ceerno Mamadou Samba Tall ma awre kankone somo fewniti o haalano yimɓe ngawlago hanke hannde holno yiiri ngawlago e kadi hono ceerno Amadou Sy haaliri ni yiyati ɗum ɗon ene diwan maɓɓe to haadi en gandi ɓe ga ko toro jeeya awluɓe aduna ɓe fof ko gotum kono kadi wonɓe diwan lowre en damga en yiyati kañumenne ko noon sifama o haali ɗo ni o noon sifira toon ceerno Mamadou Samba Tall bisimilla maɗa e kokkori ko international. Assalamu alaikum jami salminima mi juurimama mi ñaguimama duwaw mi ñaganima Allah moƴƴere yo jaam Allah wone men wona e ɓiɓe julɓe kala ko salminde ono juurade on yettan ɗon Allah jarama min calmitima wona e dilla hen e ɓoggol men he debbo hen gorko hen suka hen mawɗo hen en calmi ɗum salminte weltoɗo bisimilla ma min mi heɗaki no fewi wonno wonko nangunomi seeɗa mi heɗaki ɓiɗi yiɗi deftanami hen après mi jappema inchallah ewa joni noon so Allah jaaɓi tan ma min duttito e haala he ko kettoɗa ɗum so Allah jaaɓi beele kadi ko mbawɗa ɓeydude fo ɓeydo inchallah Alaji Mamadou Moustapha yo ko panɗa yimɓe haade men ruttade konngol he Alaji Mamadou Moustapha wale kerewaje goppeɗola ɓe ɓulinade kocceje te kalama mojanari yoɓe Oye, yimi ko cambe jeri, boyinal sinjerumde. Boyinal sinjerumde, bogo jeri didewa. Yame sinjumanda madi yankor, na bagsi woljeri. Alaji Mamadou Moustapha Sy min mbima a jaramo e oɗo Amadou Coly Sall belɗo mo pawɗa ɗo emin mbiya kadi bisimilla min ciftina musidɗo meɗen Mamadou Samba Tall min kaali ɗo henna ko ngawlago hande ene heewi ɗo kewuji mbaɗi yimɓe kuula yaade saabu mbiya awluɓe nan to gara walla ñeeñɓe saabu dokke ɗe hande ne waɗi tampere seeɗa ewa joni noon min namdima min mbi so tawi ngawlago hanke hande ngo woni jiiɗi o holli jiida o holli kanko e sahaji jawtuɗe mawɓe nden hay sanno won ko heddi hen hande ene woodi nden so tawi a yi dima ma mo jaaho poɗɗo yaade ko wayno dewgal walla inde walla kew ene ronki ko nawi ene doole mum pamɗi seeɗa on saaha kamɓe eɓe ƴeftani e gueɗe mabɓe ɓe guitta ɓe dokka ɗum ɓe mbiya ara jaaden guiɗi so tawi en jeehi so yimɓe fof juuri juura o so yimi juurama so goɗɗo yimi juura ɗum eɓe ballodirta noon e bandiraɓe mabɓe e ballodira noon e rimɓe mabɓe wona tan arde ko jimmi hutte ɓornuɗa wona tan arde wone poste ma ko fof ya yaltin ko wona tan arde hande a hollatama tan ka dimo so wona ɗum hoynuma hakkude bande en o wi ala kamɓe wona noon eɓe ballodira saabu koɓe fasɓe hay goto yiiɗa dimo mum jaasa kono noonne kadi giɗon e dimone kadi yiiɗa gawlo muɗum jaasa ko ɗum ɗo tan holno foti darorede hande holno ɗiɗon jikkuji hande poti artirde saabu hande dewle kewɗe yimɓe ɗe kuula yaade saabu wiyete ko woni toon ko sa nani bande ne jogori res tan ka jogorɗo yaa toon sa gorko a tampi saabu joom suudu ma heɓa ɗum so tawino kadi ko bande gonɗo toon kadi sa yeehi ma wiye juurgal ma wona goto wona ɗiɗo te kadi joomum en ndendani joni noon ko ɗum ɗo woni Mamadou Samba Tall ko min kaali holko mbawɗa ɓeydude e majjum an e hoore ma holno foti darorade e holno foti wonirde haade meɗen rokkidde konngol ngol musidɗo men Amadou Sy Gawlo. Assalamu alaikum mi nani halaka bisimillah kañum no mbirɗon ni ko hono nokka par ce que kañum e nden e hande jamanu ndeno e jamanu hande one ceeri wonande ko kawrunoɗen ha ɗo jaraten ɗo e kañum gawlo wone awluɓe ko awluɓe andi noon ko mbiyata ko ceylagal e jaarigal wona gotum
won gawlo ma sehil ma on yiɗa ko bonnan ma yiɗa kadi ñing ma so nanima ɗo hayso ɗo joni aɗa jogorno yaade ko gonga aɗa yinno yaade ɗo yange a ala ɗo jaaruɗa yange gawlo o min kawri en itta jawdi mum rokkuma mbaɗa e poos ma sa yeehi to gawlo o yimi gitta juura gawlo o tawa ana ala gawlo o surduma hono noon hono ɓen noon mbeɓayni ena woodi kono weeɓayni hande o ene waɗe awluɓe kaɗa jogii tan oɗon gondi sa ala on ceerti wallahi wona ɓen awluɓe ne goodi hay ñalluga hande ne goodi sa ta faye yaade yiɗi yaade ɗo yange joni a ala en andi ka dimu mum a ala sa faye yaade ene wima ar jehen itta ko joguino ko rokkuma waɗa mbaɗa e poos ma sa yeehi itta aɗa juurma aɗa juura woɓɓe aɗa juurda ɗum woɓɓe pour mawnindema pour ƴeftudema ka dimu mum ha mawnimma ha sembinma on noon hande ɗum weeɓani par ce que min horam min waddi noon e oɗo Bocar Ahmadou Farna Bocara Allah no waddi min dokkotiranno dokke mawɗe kisa Allah waɗi 2000 gummimi Sénégal mbiɗa fayi Congo Brazzaville garmi ha e Cotonou e ala hay batte mbiɗa ndaara yaade Congo kanko mo ummi Congo on ñande galle jaari kam ɗo jippimi ɗo kanko ko ɗon e jippoto e nder galle he Allah waɗi on ñande o jippi hôtel o waali hôtel weeti o fini ummi toon amo ari salminde galle jaari goo o ari o tawimi e galle he mbiɗa jooɗi hay goto anda kam hay so komi ɓi moƴƴo malla ko moƴƴo gonnomi mi andaka ko kanko waɗi saabi gandalam ɗon o ari o darima e damal galle amo manta jaari gueɓe ɓe o jawanɓe o mantaɓe aw faandi o fate amo yigam o woppi ko mantanno jaari gueɓe ko o faate amo wone mantudemi o wone jaardemi yimɓeɓe foof donki andunimo mantata o haw yetti o rokkimi jungo o jooɗi saram omo manta yimɓeɓe fof dari putin guiten ndaram o haali am haalulaji ɗi ngala yam ni mataw par ce que ko mantimi ko on ñande min horam mbiɗa ƴeewa ko dokkumomi ala ko joguimi ɗon min joñi seeɗa o jolli jungo e poos o itti 50 ujunere oy kam nanguɗo taal mbimi ala mi jaggata e mbiɗa ƴeewa ko dokkumami aɗa wi ala oy ala oy Allah ne seedi mi jaggata ko jawɗi ma nangu somi tawima aɗa jogui tan mi heɓat mone waɗanma dani noon on sabu aɗa wi aɗa yaaha yangue ala tawa ɗino foti yaade malla foti wadde ɗum ɗo on ne wawi suurdema hono ɓen noon weeɓani no mbiruɗa ni weeɓani ene waɗi kono weeɓani wiyetake ala hunde wiyetake ala kono noon woodi kono weeɓani e mi salmini on noon mi juurima on mi ñaguima on duwaw e yaafuya min ne mi waddama dani mi waddirama dani kadi ko Bocar Ahmadou Farna mi waddumi dani mi salmini on mi juurima on assalamu aleykum rahmatullah ha yesso eyyi a jarama ceerno Mamadou Samba Tall haala ma ne laaɓi ko goonga minnene kadi wonɗo ceedimi ko way noon hono Farba Salli ma eɗo oya gonannoɗo télévision omo jokkodiri e Wodobere naaɓe seɓɓe Wodobere naaɓe ɓe hen nana Congo ɓe hen nana France so arino ɗo suudu mabɓe ñaay cokkere ɗo o tawiɓe ɗon kamɓe fof ɓe lawoto ɓe ƴeewa kam ni beele ɓe mbaɗnamo jaram saabu goto fof fadi koye mumno ha wooda ko neldi ɗum so ari o tawa ɗon goto mabɓe o noon ɗum wi baba an kam hoto jarata yimide komi padɗo mawnam wima neldam walla kaari wima neldam o joña ɗum oto ko ɗum passe o yedda yawtu yaha so Congo paɗanda passeport Congo nani omo waddanno noon e yimɓe e kadi so tawi yimɓe batti haqqilel kadi ene gandi kankone kam watta noon ndeke noon ko ceerno Amadou Sy haali ɗo ko ewa o haali tigui rigui noon tigui gawlaw hanke fonno wonde ewa saabu ewa ko ɓe ɓeydenɓe saabu so en dañi ko kamɓe dañi ewa so tawi noon a wonde e ñeeño ma a waaru ko ɗum buuɗo a waaru ko ɗum buuɗ sappo e ñeeño on e kañum ne yawima yeehi banggue goɗɗo ewa Allah noon tagani goto foof e dañal goto fof ari ko hay comcol ɓornaki Allah ronkani waylidde so tawi waylitoyi ngata kam jomum hersata ndeke noon ɓe rimɓe ene keddi gawlo wona gawlo ko dimo no ma ni e ko gonga sa waɗi hunde ɓe garani e ma sa kewni hunde ɓe jettakima sa dañi jaam a yiyani ɓe sa dañi ko welani a yiyani ɓe ewa so debbo